cemal hire mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere Ar Weltin Giɗo ma waɗonde kala talata à partir de 21h à 22h. min garti yadude mon yidde weltinde mon nde tawnono komi wiide ni min ngala ko ɓuuri mon doole amen ko onon min ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku min wadde kono weela mon e kala saaha ko émission mon Ar Weltin Giɗo ma to eɗen jaada hen musidɗo men DJ Sania mo gowɗen yadude e kala saaha ɗum noon ala no mbatten so wona dokken DJ Sania salmin ɓeɗon hettiyankoɓe Ar Weltin Giɗo ma nde cenon calminama beltanama mo kala hinde mum daari wonde mbaadi yitode nde cenon mbiyama jaam heeri e moɗon min garsino men boye wadde ni sak talata nde ceeno émission meɗen bowɗo welde bowɗo welnude DJ Lay hande nak ko hoɗum gadduɗen en calmini ɗeɗon dinguirɗe gonɗen ko wayno yiɓɓe Diary Toussall noon kadi yiɓɓe DJ Lay gardugol Dieynaba Kumen noon kadi groupe Fan City Sista Aya Baby noon kadi dinguiral meɗen pine weeti gardugol Eva Jeriso Eva mi salmini mon fewi Giɗo sikki ala sani hande kadi eɗen cuɓoni bandiraɓe namdal nde taw noon komi wiide ni e ngala ko ɓuuriɓe doole mabɓe ko doole men ko kamɓe ɗum no en turima Allah yo hokkumen ko wadde komi weelaɓe kala saaha ndecen ɓe muɗum nakkenen ɗo calmina omo gaden to woni Eva Giɗo ndecen ko bebi boy sane boy Eva Giɗo mi salminima 1000 fois nde tawno kala saaha DJ Sane en salmina oɗona ɗum noon hande cuɓanɗen bandiraɓe ko ngal ɗo namdal mbiɗen ko waji goto sani ko pewno dessin ngaji o fewni dessin debbo ha fewi e nder muɗum waji goɗɗo rewi ɗon dessin o yooɗi ɗum o ƴeewi comci o ɓori ɗum ceernajo goɗɗo kañumne kadi rewi ɗon dessin o yoodimo o tori Allah waɗi wonki e kamɓe ɗi tato moni mabɓe kala de rewi ko kañum resata debbo e pe enen kala eɗen gandi ɗum ɗon sellata ko goto e mabɓe resata e joni noon eɗen namdo tan ɓeɗon hettiyankoɓe yewtere Ar Weltin Giɗo ma kamɓe tato hol poɗɗo rese debbo beele ko pewnuɗo dessin o walla ala ko ƴewɗo comci waɗi hen walla ala ko o ɗum toriɗo ha waɗi wonki ɗum noon jaboto ɗum ko ɗiɗon auditeuruji heɗotoɓe Ar Weltin Giɗo ma kala talata eɗen jaaday mboma ha ɗum noon ala no batten so wona gudditen ɓoggol ngol ɓeɗon bandiraɓe mbawa addude jiyande mabɓe e ɓeɗo musidɓe tato e ɓeɗon jogori natodirde moni mabɓe kala wi ko kañum resata oɗo debbo ndecen piye muɗum nak hamen garsaneno tema ndecen ko waji goto fewnuno ndecen decen mo fewni decen o woodi waji bisonoɗo ɗon decen o weeƴi weyɗanimo welanimo decen mo ɓorni decen o guude ndecen ceernajo goto no yewtanno on ceernajo decen o kala welani ɗum ndecen mo tori Allah mo hucci Allah boy Allah no okoranmo o decen wonki ndecen decen o heeɓi wonki woni debbo joɗɗo debbo beso debbo labaɗo ndecen mabɓe pinak taro oɓe mabɓe wi ko kañum wonta joom galle debbo joni nak ko ɗon garɗe menen jaada e moɗon guittidiran on en hombo wawata jogade debbo nan ɗon holon wawata jogade oɗon debbo ɗum noon wawata laɓɓinde ɗum ko ɗiɗon auditeuruji ɗum noon ala no mbatten so wona gudditen numéro 78 521 63 71 ni gudditen numéro ji ɗiɗi foof bandiraɓe mbawa natirde hen ɗum noon sani dokkira numéro o ndecen enen mbawi wiide 7 8 ans ndecen 251 83 62 ɗon calminten bani men debbo o woni Sista Aya Baby o ko bandiraɗo debbo moƴƴo o nene galle telimele dede sans oublier DJ Bouba Sénégal nini den Dakar Ndar Stade Demba Diop kone yejjitali ɓe sogoroya ka DJ Musbi ha siɓe ga eɓe towno jongo iday ɓe forsuma ɓe inniday ko widayiday ɓe
71 won ko ndey bëgg ngol assalamu alaykum allo assalamu alaykum o fiwni tagi ya sala ko bonata koto halandilang jaja halandilang papa halandilang pape mawbe halandilang yeah komi e bimi e di baba ay senga bimi baba benna e di kwanti gidi en calminten musidɗo meɗen siraji so seydi so mi salmini mon feegi ɗo ay senga bimi holli kawte benna e di kwanti gidi nani kawte ma jentito kawte jentito wani mi usbik mi jitali mi salmini mon fewi gido bismillah mon émission mon ar weltin giɗo ma tondo mi falama e pewndo ko falata mi doyda mi ala goɗɗum tawno mi waɗa kay ko mi heɓi donc dia bani men debbo hajja Moussa wiyete mi salmini mo fe gido on bismama kadi 78 522 73 assalamu alaykum musido allo assalamu alaykum jam hiri amon salminama inde yettote o ko Ousmane Ba Ba andirede kodde bewɗo salminama wiyam kadi bismillah ma e temo mbani mba on calminama no foof e kuuɓal min beltanima min calmitimama bisimilla ɓeeɗo worɓe tato hol poɗɗo resde debbo ko noon jaati wayi min de e yiyandam foti resde debbo ko fuɗɗuɗomo oɗo woni baɗɗo décision nde wonno ko kala puɗɗuɗo fu nde ko kañum jeyi wattano kanko noon ko kanko fuɗɗi kono debbo kanko o wattan décision o watti so woni no wondiri noon kay aɗa andi hokkumin dalilu dalilu ko so wonano kanko waɗi décision jiiɗo mo ha yi omo jooɗi omo joƴƴina ha feewi waɗatano e makko comci kadi gettuɗo wonki ha waɗa e makko on yiyatanomo saka waɗa e makko ñaago Allah ha daña wonki ko ena waɗa e makko wadde sababu fof ko kanko puɗɗuɗo baɗɗo dessin o ko on jeyi sababu joni an yiyande ma ko oɗon baɗɗo dessin o ko ɗum de woni yiyanda min kadi pewɗo kono kadi so woni no dessin on tan accirama noon ɓornaka comci waɗaki ni wonki aɗa andi kam montane debaka kono winde rese ene woodi e ko a weltanamon fi an yiyande ma dal ko oɗon baɗɗo décision ɗum noon min paami ɗon holɓe calminta émission ar weltin giɗo ma holɓe beltinta hen min salmini dendagal auditeur noddowo ɗon e ar weltin giɗo ma ar yiɗɓe giɗo ma kamɓe fof mi salminiɓe kuuɓal mi salminiɓe inɗe maɓɓe e jettode maɓɓe mbiɗe salmina hen sehilabam fofof woni nanoɓe indam e haalam ka oɗo saha fofof mi salminiɓe e kuuɓal mi salminiɓe kono sehilmin hankilmi tawmi ɗon e falake oɗo ma kimmire tan mbawa jawoji baboli musidɗa moƴƴini tan jaram Sidi Ba weltanama no fewi ɗum noon min bindi an mbiɗa ko oɗon pewno décision ɗum noon kettoɗa tan émission o ade men gasnude ma en mbaw kadi artude hen weltanama no fewi o ɗum noon sanani ni oɗo musidɗo wi kanko o wi ko oɗon pewno décision o ɗum noon hatta eɗen kiiɗi tan ɓeɗon kañumne aryoɓe eɗen jeeda ndongo dagaji
78 521 73 71 assalamu aleykum musidɗo ato o hibindaki ɗum noon yaha arta ala ko bonnata bismama assalamu aleykum allo assalamu aleykum inde yettode to noddirtaki ɗum inde yettode allo inde yettode to noddirta inde ko Ramatoulaye Ramatoulaye inde nde Ramatoulaye bisimilla ma temo ɓeɗo tato hol poɗɗo resde debbo ede gesa wonde o fiwontaki ɗum noon bisimilla moɗon e oɗo temɓe ɗo tato hol poɗɗo resde oɗo debbo beele ko oɗon pewno dessin o walla ala ko oɗon gadduɗo comci walla ala ko oɗo ceernajo e to noon moni mabɓe kala wi ko kañum resata oɗo debbo kono kadi eɗen gandi amnota kamɓe foof ɓe ndesama goto no wawata resde ɗum noon jehen ƴeewoyen baba beydimal ƴeewen ko wi kankone so baba beydimal yimɓe guiɗo ɗo ɗon calminami banam debbo moƴƴo on woni ami a wotton to Mauritanie tawete guiɗo mi salminimo on kadi madame ba seydi ba mi salminimon fewi banam debbo moƴƴo on woni Dieynaba Gangue tawi toon to Mauritanie ɗon calminten gorko meyram noon kadi mon frère Aliou Kalidou mi salmini mon fewi mi salmini cum suudu o woni Salmata Diallo lisan gantanna e kode so ñaari e gantanna ko ndogu so koyni e gantanna mi yigide langido yonda bandam baba beydimal yimarɗo ɗon calminten dedi ama son to weten to Dakar seydi so mi salminimo no fewi noon kadi tokara nen mi salminimo noon kadi Khady Sow dedi Dieynaba Tall mi yejjitani mi salminimo no fewi noon kadi Abidine Sow seydi so mi salminimo jarore ida lambo idrani jawdi ida lambo anirani basal ida lambo idrani jawdi anirani kam basal don calminten bani min debbo Habi Diallo toon to Kaffrine o tawete e Seydi Diallo mi salmini mon fi giɗo gantanami gide lamgido yo gan ay gantanami gide lamgido yo nda ay gantanna ko fatim kullo e Seydi si assalamu aleykum musidɗo allo assalamu aleykum Aleykum salam inde yettode holto noddirta giɗo mbiɗo wiye Dieynaba Sow Madina Gounass kono kam residiga e Dakar Dieynaba Sow toon to Dakar seydi so a salminama a weltanama wiyan kadi bisimilla ma e temo ɓeɗo worɓe tato hole mabɓe poɗɗerse oɗo debbo eyi min calmini ko adi fof min calmini dendagal ɓe seraɓe tawateɗo tan
e selmitimama min calmini min juurima min ñaagima duwaw e tamit min belti duwaw ande ko noon eyi mataw bandiraɓe sato ɓe ko ɓeɗon wadde déseji mataw eyi on ɗon garɗo waɗi désé muɗum eyi on ɗon garɗo désé o yooɗi o ɓurni ɗum mataw e on ɗon garɗo sottani désé o yooɗi ɗum o waɗani ɗum wonki noon minen e roɓɓe ɗinaaji amen minen kam min mbitet tan ko baɗɗo désé o baɗɗo désé o holko addama wiide noon sabu so wonaano baɗɗo désé o so wonaano miijo makko fewnude désé o seeɗaaɓe jogotanoo ko miijaade addude ɓe mbaɗa heen ko ɓe mbaɗata ko heen fof sabu ɗum ɗon fof ko kanko saabii ɗum ɗaa eyi kono kadi seydi so woni no waɗino dessin o tan o waɗano heen comci oɗa kadi ñaganoki an dessin makko tan no wonno ɗum o foɗodirani ko ma wonki woni heen ɓorna comci nde o fuɗɗi foɗodirede ɓeeɗa kadi kono ɗum fof dal ɗum ɗo fof e waadi noon dal ko baɗɗo désé o restaabii ɗum an kam ɓindi e on ɗon kam ko baɗɗo wonki o fodde naɓe ɓe dal onon kam naggatɗon junngo ko oɗon baɗɗo dessin o minen kam ko on dal hakkil amen hokkiɗaa weltanama no feewi Sidy Sow holɓe calminta émission Ar Weltin Giɗo ma hol kadi musique mo jiɗɗa min tottuma beltindira oɗon giɗo ma min calmini to ɗaɗi fof min calmini ɓene ɓe gontiɗaɗo min ga e technique e heɗiyankoɓe ɓe calmitimama ano hoorema tamit min calmini kadi yimɓejilaɓe kam e yaajuɓe dendagal ɗo ɗum si an anda kolliɗe amen mbawi hettede fof min beltidira kam dendagal ɗo pulaar yarate allahumma amin min kam gartan ko dokke min tan kala ko gandanɗa ina wawi weltinde jiɗo muɗum dal ɗum noon wadde ɗum noon wadde mi suuta junngo seeɗa tan keɗɗa bawa beydi mal ɗum noon Seydi Sow ƴettu ko an jeeɗi dokka kala giɗo ma ɗum noon an yiyande ma ko oɗon pewno dessin o weltanama no feewi Seydi Sow ko gorko mo jumdonde gantanay mamma ay gantanami gidelam gidayo gantanami gidelam gidayo ndeysan ko noon tigi rigui Dieynaba Sy a weltanama ha wiyama jaam hiiri e maɗa ndeysan a weltanama he yiyande maɗa ndeysan an a wi ko joom dessin o ndeysan lay san aɗa andi kam a faami ɓeɗo fodde naɓe ɓe kamɓe jaggan jungo ko oɗon toon fodde naɓe ɓe foof koɓe mbi ko oɗare baɗɗo dessin o jonak so oɗa ɓornano conci oɗa waɗano wonki ɗum no wayno ɗum no jirɓannoɗo atta ha joni en mbaɗat tan ɗiɗon auturuji garuji 78 522 71 e émission mon Ar Weltin Giɗo ma mawɗo musidɗo maten ko SMS o waɗi o wi ko DJ la DJ Sane jokke golle oɗon ketta e kala saaha mataw ko Hawa Sow windi nder toon Sidy Sow weltanama no fewi guiɗo woji min ko afrikrende wona bankare leñomen sénégal to jaɓen jeeral 78 521 73 111 salamu aleykum musidɗo aleykum salam inde yettode allo inde yettoto Seydi Ba bisimilla ma e temmoɓe ɗo worɓe tato hoole mabɓe poɗɗo resde oɗo suka debbo
Worɓe tan. eyyi oɗon pewno décision oɗon kadi gaddude comci oɗon ceernajo moni mabɓe kala wi ko kañum resata debbo an yiyande ma hol poɗɗo resde debbo hol ɓurɗo handude hen beele ko yimɓe yiyannam ko ceernajo ɓuri handude. ceernajo holko addama wiide noon ko kanko ñaagui ha on waɗa woni. eyyi kono kadi aɗa andi kanko tawɗon o ñaagui so woni waɗanno ko décision walla ɓorna ko comci o wawata no arde hawyen ɗon kay ko noon eyyi kono kadi ɓornude comci ɓurni ala wonko ɗum ala tan. ɗon ceernajo o ɗon o ñagade wonki ko yi descende o ñaagi wonki nawta dijje sane eyyi kono ko jiiɗo haw ñaagui ha waɗa wonki ke ko kanko foti hedde. joni so yiyano descende o to fawana wonki makko ke eyyi ɗum kam o yiyani kono dessin ɓolatam dessinnoɗo so waɗa ko wonki aɗa andi o heɓata debbo. a forani ɗalde joom descennode presque ko makko jippi caali ko doyɗe so doygal ala caali wonta dessin ɓola ala ko nafata ɓayde ala wonki. Sidi Ba wettanama fi an dal yiyande ma ko ceernajo eyyi noon sane windu tan ɓeeɗa ɗiɗo mbi ko oɗon pewnu dese kanko noon baba o wi ko oɗon ceernajo ɗum noon Sidi Ba weltanama fewi holɓen calminta émission Ar Weltin Giɗo ma noon calmini tan kala kettotoɗo émission o weltanama kadi no fewi yalla nawro ɗum yeeso ko weltare tan. jarama no fewi ɗum noon holo musique jiɗɗa min dokkuma beltina oɗon ɓurɗo yidde yiɗe ma ndongo darati ɗum noon joni joni rokkuma ndongo darati taw keso kanko e hawa so wi mi jooɗoto ɗo ƴettu nawara dokka oɗon giɗo ma Seydi Ba weltanama no fewi ɗum noon ƴettu nawara kanko wi yiyande makko ko oɗon ceernajo champion muɗum nag eɗen calmina oɗo meɗen musidɗo jaaɗo joni ha ko Seydi Ba de salminama weltanama nation lay oɗo neldi kam message o wi sane a gaɗi kam ɓe mbono ko DJ lay wattani calminten mon frère Ousmane Sidi ko tayor bawɗo golle muɗum ko ɗon tokkirde mi tel ɗo tawete kala jiɗɗo hebde modèle jooɗo yo wat feere jokkodira Ousmane Tayor mon frère Mbalo Couture wallahi ko batten ko weeli ko weltanama no fewi on kadi mon frère Sikou Sidi borom taskimoto en calmini mon fewi on kadi tunkara borom bidik en face Crédit Mutuel mi salmini mon fewi waɗani Hamidou noon kadi Hamadou Djibi Hamadou Ba eɗen gandi ko yimɓe moƴƴuɓe leccoɓe kadi kala saha mi salmini mon eɗen gandi hande émission moon Ar Weltin Giɗo ma nanggui hen ko Zil Mbalo omo jogui programme taɗɗo fayida en calmini ɓeɗon yomaɓe ko wayno laydia mi salmini mon fewi eɗen gandi ko alkamisa 11 mars jogori wonde mariage makko non kadi mon frère lelewal Gounassa borom le 14 mars min mbima kadi yo Allah fewnu ko mon frère moƴƴo non kadi Zil Mbalo Seydi Khadijatou Kandé eɗen gandi mariage makko jogori wonde ko dimanche 14 mars e sane jogorɓe wadde mariage ɓe foof eɓena kumana ɓena ƴami kono sanan mi yiyani mi nanani gonɗa e dow misale fadi taw seeɗa kono sane wat feere han kadi bon Eva Guiɗo parani rawde famani
ndeysaan yooyu noonu digg jaww ci lama be sama may tebe ñi nga xamanteni ñoom ñooy sama gaay ñi nekke Dakar Ndiaye ndeysaan ñu melni ak déjà ki nga xamanteni moom mooy ci commande ak gen ko pas mal mais dégg naa ñëpp ak ki nga xamanteni mooy FIFA ndeysaan samay grand ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di kebe di leen ziaré ndeysaan eden do jaare mo gam doon ko dijé laay dijé ɗum noon ala no batten so wona kettoɗen publicité silmbalo eɗen gandi hande kanko nangi yewtere nde o watti hen jungo makko ɗum noon sane keɗoɗen tan publicité o mbawen artude e nder émission o eɗen koye men ko ma paabo eɗen wadde kay ko silmbalo eɗen gandi ko musidɗo paɗɗo fayida so noddin enen kala en nototoma ɗum noon le dimanche 14 mars daradu yombo l'enfant du noir chéri boy Dieynaba Baldé en calminanmi debbo amen o woni Nafi mi salminima Guiɗo bismillah mon émission mon Ar Weltin Giɗo ma baɗo kala talata 21h à 22h tawi ko DJ Lay DJ Sane mbaɗanta mon émission o ɗum noon joni ƴeewen hettoyade o ɗon ma tawi ko o tan tiga jontaɗo Tado, and when it's on Tadam, John Tado. En calminten directeur LWLTV o won so pour le prédio Zilb Sar caméraman LWLTV mi salminima John Tado, maybe my John Tadam. Combine ma con gondo no your love story. Ayyo combine jaha haben de bel story. Esa Bi mommy bede sokluma. Ojabi kam ko jinda foke ma hedi. ko yidda fo mbimani heddi bebi ma bo mi salmini mon fewi o non kadi Demba Cissé neɗo moƴo noon kadi Tidiane Thiamma mi salmini mon fewi o en gandi ko ɓe yontaɓe yimɓe moƴƴuɓe o kadi Alaji Bor mi salminima Guiɗo 78 521 73 71 bismillah moɗon mbawon sernude ɓeɗo musidɓe tato ko debbo joɗono ko jontadam mi joɗo mi yonomo ha horam jimmi ko gonta yimum sukaba to gonmi fo mi wonde magide lam mine ma yidde men yo walla yaw ɓeyda lawol ngol ne jowti muñal wawi kalko jiiɗa humɗo fo ma nan mi yiɗa wadde holko musma a yoni kam debbo haalis tampinanima mi rokkima horam mi joɗo meɗen yewnuma sahabi jumma mi joɗo tawminananima rewɓe ne kewi kono hono ma Allah jantaɗo hono ma wonam holko jiɗɗa na John Tado, wala mi Sidou Niang alias Niang Junior kadi balo mi salminimo an woni John Tadam wala mi Siraji Ba mi wima John Tadam mi momi John Tado an woni John Tadam John Tado mi wima John Tadam John Tado, John Tado, John Tado, John Tado. jaramana fewi otan tik tawi ko John Tado ɗum noon joni je wen mamma hatkoro Sulma, aibirani moni bida dun ko saket. ayyo Jiddo yetinani on ko tapet. Anono mabe ban mo yedi jiɗɗo wada. yettinani on ko tapet wadde kala emen jiɗɗo yo war feere yettino Mi woppatama nden goɗɗo jetat. mi woppatama nden goɗɗo je teta Jida sawodi sede bernde metat. Ko talmi fo njalaci kami kwasat. Burini mi ayana kamura. So diwi nene baba kanko wani ore. diwi nene baba kanko woni hoore Tidiane Ndiaye fansi mamma hatkoro toon to Dakar mi salminimo no fewi o
Ati jungu imengama tetema, idama tuongi titotuma. Ati jungu imengama tetema, teri nimi uniformi tatotuma. Berndam, ndako ante mi inrima bewdam, beko ante, janumbam, foko ante ya berne ndeko anolami. My babe, and when you order me, I do not didori no. You need me double booty, need me come your diamond. One nam, Habibti, won't come, Jerry, need me tour the mon. 78 520 111. Salam alaikum, Musido. Allo, salam alaikum. Allo, salam alaikum. Inde yetode. Fatoumata Baro depuis Dakar. Fatoumata bismillah ma e émission min Ar Weltin Giɗo ma hande temen biɗen ko pewno dessin o fewni dessin ha fewi e nder muɗum waji goɗɗo rewi ɗon dessin o yodi mo ƴeewi comci o ɓori ɗum ha sangi ceernaji goɗɗo rewi ɗon kañum ne tori Allah affaire o waɗi wonki kamɓe tato manima fof wi ko kañum resata oɗo debbo pour an hoole mabɓe deso debbo beele ko baɗɗo dessin o walla ko ɓurɗo comci o walla ala ko oɗon ceernaji o hol yende ma inde kam ko jimi hen ko ko desinɗo holko tagma wiide noon ko desinɗo ha pari ko ceernajo wodɗo mo okkira debbo oro ɓorndo on gude oro mo okki on heɓi ɓiɗɗaran desinɗo okke ɓiɗɗo o an ko ɗum woni yiyande ma yiyande ma dal ko pewnuɗo dessin walla ko ɓurnuɗo min mangi famde kalɗa ko dessin wi ko ceernajo eyyi moko jogoro ɓiɗɗo o ha pare ɗum woni dessin o moko jogoro o kanko resata debbo mawni mo foti ɗum okkirde dewgal mo okka ɓornuɗo o ko ɓornuɗo kono kamɓe ɓe woni joni ko oɗon debbo dariɗo joni ɗon o kamɓe ko oɓe jiɗi desde ɓe padani ha o jibina ko joni hol ɓurɗo handude debbo o beele ko waɗɗo dessin o walla ala ko ɓornuɗo comci o walla ala ko ceernajo toriɗo ha waɗi wonki o soko an o ceernajo ñaguiɗo ha mo woni wonkiki o on ɓuuri handude debbo o an o ɓuuri handude hen weltanama no fewi boire ɗum noon bisimilla ma holɓen calminta e nder émission Ar Weltin Giɗo ma holɓen calminta hen ɗo tawigo horon kam ɗon son goro nongo dara o meyra kande alpha nongo dara ɗon salmina sekulaka seku ko mosugel an ko koro am doy sane salminimo ha fewi mi labbiti ko jom kam mo woni jagama no fewi Fatoumata Boiro toon to Dakar kanko yiyande makko ko oɗon ceernajo yo rokke debbo o ko yawiya jagam no fewi maa ngi nuyu sama xarit kooku mooy Abou Diaya et puis Colobane ma Fatou Ndiaye bu baax
21h passé 55 minutes e nde émission mon Ar Weltin Giɗo ma ɗum noon oɗo windi message de jelaro kam adi vaysa mi yiyani hono ma on bismama ɗiɗo mintaji joyi keddiɗi ƴeeweni artude e ɓeɗon arnoɓe e namde ɗi o beltanima bani men debbo fati si o wi DJ la weltanama no fewi ɗum noon joni joni ƴeewen advice mi yiyani hono ma mataw hono ma arani ɗum noon ƴeewen advice hono ma Yimɓe ke kono jiiɗa ɓe mbi sa yiidi fof ko tiiɗa aw min e makko winda sa woddi kam ɓernde faada sami yañede haalde mbiya haalam ne ɓurti mi wino wattata kono hande ɓernde wurti dillingal funti mi jaaɓi ala jetti ko welma fof ko ɗum batten haalam ko heetti puttindami guire ɗemgal anda ɗum ne wiyete ɓernde ɓoyi suudde hunde leeli ya wiyete bebi addu jungo mbaɗen flas salminami banam debbo woni Khadija Ba an kadi tima so sidi so salminima Mariam so Hajja Mariam Dia yani hono miyani honoma honoma miyani honoma miyani honoma honoma en beltanima ɓeeɗo musidɓe ganduɗa natti e nder émission o ɓuranɓe auditeur o woni Ousmane Ba kanko yiyande makko ko oɗon pewnude dessin o mbeɗe mantuma haala mbelta mbeɗe anduma on kadi baɗi men debbo Sokhna Rugi Ba kanko o wi ko oɗon ceernaji o on kadi baɗi men debbo Fatoumata Boirou totab jungo wi enjen juma on kadi wi ko ceernaji o andi ha juma jikku joni pinda fo mi yiye ko hesɗi mbiɗa wujumaji tenoramo sewita messi mbiɗa wijoma ka cogɗo hakkillanmi kaso ngallandami mbarduɗami donc mosso ha neɗɗo dañatama hange finno wasso bebi jusumien yuyoni wasso jowo haajo munne mala hono ma ala an ko haala fo jala ko jaam ñalla wala oɗo wi kono Aissata Sow debbo mosade dande mayo ala ko haala jalata e towno jeliri kono yuudiya miyani honoma kadi kaw mi salminima no fewi mi woni Mama Dewgal Ngalla yaali dindiraɗo bawɗono maniya ko neɗɗo moƴƴo baɗɗo fayida honoma ayya honoma ayya honoma miyani honoma andene we fonenoda saganda shungo arjodo mbini suka debbo yodi ayya ndaromo yodi nako bandu godiri kunjita funi modi honoma miyani honoma 520 assalamu alaikum musidɗo assalamu alaikum Hello. jamire Jam tan wiitan. jam tanide yettode inde yettode Falmata Seydi. Falmata Seydi Fatoumata Seydi o wiyam bisimilla ma émission Ar Weltin Giɗo ma dessin men mbi wono pewnunoɗo dessin
desen o nak goɗɗo ɗi wirto desen o welani ɗum mo ɗaɓɓo e gude mo ɓorni desen o ete ɓe darni ɗon desen o ceernajo goto ɗi yawta ceernajo goto ɗi yawta mo yi desen o welanimo mo fewri Allah mo torino Allah waɗanmo desen o wonki desen o wonnak debbo beso debbo joɗɗo jonak maɓɓe fittaro oɓe wi kañ marsa debbo o anna ko woni yiyande e maɗa eyyi joni mi lamdimama ko jiiɗa e muɗum holeno maɓɓe foti marde debbo beele ko pewnuɗo décision walla ala ko ɓurɗo cumci o walla ala ko ceernajo o ko jiimi muɗum neɗɗo ɓurani gam hen wala mangi famde kala ko mangi famde kalmi mbiɗa an hoɗum hombo foti marde debbo o jiiɗo ɗum o eyyi hoɗum marde ɗum woni baɗɗo desen o ala neɗɗo garɗo jiiɗo desen eyyi taw ɓani ɗum o eyyi oɗum an andi desen o ko ɗiɗo jii o oɗa yii desen o ɗaɓɓo e gude ɓorni o oɗa tori wonki ɓe mbaɗana he wonki debbo beso joni noon ko maɓɓe pitata oɓe wiya ko kañum wotta debbo o quoi ko toriɗo wonki o ko toriɗo wonki ki o ndesan sinan mo tawano ɗon desen an est ce que mo tortono wonki o tortono gade awa joni nak to ɗalɗa pewnuɗo desen noon holto ɗarɗa kadi oɗon mo ganduɗa gadduɗo gude o bo gadduɗo gude ɗe hadde sen o weyɗi on kala to ɗalɗa ɗum on kala fiiɓi min faade joni an ɓan goto hombo he maɓɓe ɓanɗa non mi bani gadduɗo wonki an ko wonkiki ceernajo o kono onon onon tan jingana oɗo ceernajo walla jiɗɗon ko ceernajo o waɗa ko waɗa noon liki min jinganani ceernajo o de kala garɗo wiye ko ceernajo jinganani eyyi ɗum noon weltanama no fewi holɓe calminta émission Ar Weltin Giɗo ma yew ɓeɗon yiɓɓe ma calminaɓe hen beltinaɓe hoɓe calminta heɗen mbiɗa hoɓe calminta ɗon hoɓe ma yiɓɓe calminta mi salmiti ko wonɗon ko pimi juuri mi lamnati ko jaam taw woni ceera weltanama weltanama no fewi kanko o wi ko oɗon ceernajo ɗum noon machallah bandiraɓe dilli tigui won wiɓe ko ceernajo won wiɓe kadi ko oɗon pewnuɗo dese kono kadi min sani hunde wotere tan hawimi kamɓe ɓe mbiyata oɗon gadduɗo comci ɓorni epe kadi so waɗano ko comci ha yawɗi oɗo ceernajo ñagotako ha kone waɗi wonki ha kamɓe tato ɓe daroɓe mbiyaɓe ndesa kono oɗo ɓorni comci hay goto arani wi ko kanko kono arani ɓe jahat final presque ko 3-3 3-3 ko 3-3 kamɓe jeego naati oɓe wi ko taroɓe wi ko oɗa taroɓe wi ko oɗa a joni ko 3-3 ɗum noon eɗen kiiɗi tan ɗiɗon uttiruji ɓe mbawa arde ɓe ƴewana en hoole mabɓe poɗɗo resde towno ɓen ɗo daari kamɓe tato foof ɓe mbi ko kamɓe resata eɗen gandi kadi ɗum ɗon sellata ko goto e mabɓe wota resde oɗo debbo ɗum noon holon hande e resde oɗo debbo o aɗa andi ha juma jikku jon pinda fo mi yiye ko hesɗi ɓirgu jumaji tenoramo sewita merci ɓen mijoma ka coɓɗo hakkillanmi kaso gallandami mbarduɗami dan koye mosso a neɗɗo dañatama hande finna wosso ɓeɓe jusumien yuyoni wosso jowo haajo munne mala hono ma ala an ko haala fo jala ko jaam ñalla wala ko jaam ñalla wala honoma biyani honoma biyani honoma honoma miyani honoma miyani honoma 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 miyani honoma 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 yani hono mon o bandi men debbo Maymuna Sarr Seydi Sarr muniraɗo moƴƴo non kadi miñam huli Sarr mi cittama Giɗo non kadi Anna Gueye Seydi Gueye mi salminimo no fewi Fatimita Fatiminta Gueye toon to horko jeere o sawate mi salminima Guiyo ko jiga ko ne mori honoma iyani honoma iyani honoma honoma iyani honoma
yani honoma, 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 honoma. 78 521 73 71. Assalamu alaikum. Musidɗo ɓocitima yahartala ko bonnata. Honoma, honoma, honoma. Yo galle o woni famille Niang Sidi Niang mi salminima. Non kadi sinna Niesa. Bada galle Ndiaye Sidi Ndiaye wata ɗa ila wata maya. Nawrayɗo hakkay Seydi Ndiaye mi salminima. Ko miñiraɗo moƴo waltawni ko ɓiɗɗo moƴo mi salminima. Miyani honoma, honoma, eyya, honoma, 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 honoma. Miyani honoma, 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 honoma. Miyani honoma, Mbede mantuma halambe kambede anduma mbede santuma sa amni banduma ona mabe bani anta danduma be toto jungo wi enjen juma atopi haybe goro ada andi hajuma jikutoni pinda fumiye ko hes nan odo wi ko DJ Layro kam wali balago seka dum nana inshallah taala jalanta mi mbartu dami donc mosso kala ko jiɗɗen ko ɗum woni ko min jiɗiya e tewno keɓe wiide ni min gala ko ɓuuri monna welami ko noon yo Allah rokkam wadde kono weela monɗo ɗum noon ƴettu wali balago seka ya ko noon tigirki tonane Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jamiri mara. Hello. Inde yetode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Inde yetode. Ko Salih Sane bra Andre de ko Eldat. Eldat bismillah ma émission Ar Weltin Giɗo ma hande temmen ko ni yaari mbiɗen ko musidɗo goto ndesanam pewno desengaji o fewni dessin ha yoodi caggal muɗum waaji goɗɗo rewi ɗon dessin o yoodi mo o ƴetti comci o ɓorni dessin o ceernaji goɗɗo kañumne kadi rewi ɗon dessin o yoodi mo o tori Allah waɗi wonki kamɓe tata mone mabɓe kala wi ko kañum resata oɗo debbo soko an holon resata debbo holon kadi ɓuuri handude resde debbo Bon, avant tout d'abord, min salmina onon fof taw gonɗe émission o min calmitimama minen beltano on e darde moɗon jarama no fewi Giɗo tira noon Allah nafe yeeso Allah ko mamin Giɗo machallah émission kay woni ɓiri onon seeɗa on fof on calminama on toranede law jarama so weltima tamin beltima bisimilla ma gara e temo kamɓe tata hol poɗɗo resde debbo beele ko pewnu dessin walla ala ko ɓornu cimco walla ala ko ceernaji o bon pour min kay tawi koga miijam ɗon ko joom dessin o foti resde mo par ce que décision on koto makko iwri holko adama wiide noon beele kay so waɗino dessin on tan o accirini noon oɗa waɗani en comci o ceernaji o arani beele ne wontan noon debbo ha kamɓe talo ɓe daro ɓe mbiya oma desa on ɗon min pour min dal comme ko kanko ƴetti décision desinde si o desinano o wawatano yiide dessin o ha oya kadi o wiya Allah yo waɗanmo hen wonki quoi ɓay kanko ƴetti décision o waɗi ɗuma o dessin o to pour min ko kanko falatotede affaire o quoi woni oɗon tunu dessin o kono wadde sana oɗon tunu dessin o dañi hedde kaɗan kono onon o tiruji kala garɗo tan dal jingana oɗo baɗɗo dessin somi fami gonɗon ko jingande borom dessin o gacci oɗon ɓornu comci o ceernaji o gaccimo onon dal garɗo ko tunu dessin walla jiɗɗon ko jingande waji o
Dali ko premier ore ngene men jetti wa. Oui, nango ki premier dal. holɓen calminta ɓeɗon yiɓɓe ma wadde émission o wiya ko Ar Weltin Giɗo ma ene moƴƴi sa naati ƴeewa ɓeɗon yiɓɓe ma calminaɓe hen beltinaɓe. Allo? Oui, hoɓe calminta ɗon. Oui, mi salmina on taw joɗiɓe ɗon ɓe Boy Sane. Mi watta hen DJ Lay. Mam Giɗo. salmina ɓe en kamɓe fof dandi hayko ɓe ganda ko minen dandi on quoi sista yano hande wonko waɗi ko waɗɗo sali mawɗo yiiɗa haalde gam entretien wonko waɗi beltanama min salmi hen Hawa Diaw en e Fatmata Diaw en kamɓe fof machallah min calminiɓe min fois Fatmata Diaw Hawa Diaw kamɓe gooni ɗum daw quoi kamɓe ɓaɗanmi jogui hande jemma o ok Boy Sane on calminama ha woni gonga nangue ha tiiɗa rek mamadou inchallah merci mon frère awi on jarama on beltanama ɓuy wonan seeɗa jarama kanko wi ko oɗon pewnuɗo dessin o kono mi haalama pewnu dessin o yimɓe hewɓe nangganimo saabu kanko heeɓi hedde ko yata 5 oɗa ceernaɓe kadi ko o yarate ko 4 ɗo ruɗo comci o noon kanko matagol 0 combat moɗo noon ɗon Sane saabu ɓeɗo nanda affaire to yaltirta émission o gasa taw enen en pirtano keɓiren namdal ngal ni ɗum noon calmini oɗon musidɗo o wi ko DJ Laye rokkam son advice saɗi tafsor ɗum noon mamin ƴeew so woni ɓatti tan mamin totta so woni kadi battaki min ƴewma advice koɗo mbawa weltorade en calmini kala mo ganduɗa ko fansi Wally Ballago Seck Abdou Guissé toon to Ivar Tawetiya non kadi baston to Fouta tawete ceerno Mamadou 100% fansi Wally Ballago Seck ceerno mi salmini mon fi ceerno Mamadou non kadi Baro So Sidi So mi salmini mon fi wiya 78 521 73 111 salamu aleykum musidɗo allo salamu aleykum allo salamu aleykum pesa noon ɓoccirima DJ Laye assalamu aleykum o yeehi ɗum noon bisimilla maɗa wawi artude yaha artala ko bonnata wadde kay gartirɗa kono fewirta en beltinima oɗon musidɗo ñaguinoɗo Wally Ballago Seck ɗum noon ƴettu totta kala guiɗoma to wawi wonte ɗon calminten oɗon bandiraɗo debbo moƴƴo o woni Aissata So Sidi So mi salminima no fewi guiɗon duttuɗen advice Miyari honoma, honoma, miyari honoma, miyari honoma, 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 miyari honoma, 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 honoma. Miyani honoma ɗum no eɗen gandi émission meɗen ko seeɗa heddi hen en gartat tan e temo hade min waynade hewɓe mbaɗi SMS kono guesa mon ɗen kanƴi fo en mbawata lirdude ɗi en beltanimamal kamɓe kayla kala tan SMS mo en dirani yafuya ɗabbama fewte mabɓe o miyani honoma non siki ala namdal min hande ko ni yaruno mbiɗen ko musidɗo goto pewno dessin ngaji o fewni dessin ha fiwi caggal muɗum waji ko ɗo rewi ɗon dessin o yooɗi ɗum assalamu aleykum woni goɗɗo e ligne DJ Laye assalamu aleykum émission Ar Weltin Giɗo ma allo allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum honoma, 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 miyani honoma, Mr. Riser at home flow, yeah, Jones,
allo salamu aleykum sami añede haalde mbiya haalam ne ɓurti mi wino wattata kono hande ɓernde wurti billingala funti mi jaabi ala jetti non ɓeɗon musidɓe kamɓe kala ɓe dilli ɓe node kono noon hojomaji men gasi haalaɓe ceer ɗum noon en guddetan ma to ɓoggol ngol mbawen artude e temo mbawen weynade tawno gasi haalaɓe e ƴetti ɓeɗon bandiraɓe ganduɗa ƴettino kirdiji mumen mbawi nade e nder émission o e jabanima kadi ɓeɗon nodduɓe ɓe keɓani en sago meɗen nodduɗo kala mbawen hebde ɗum wawa hebde men asinade émission o ko musidɗo Ousmane Ba kanko yiyande makko o wi ko oɗon fewnude dessin arte hen kadi oɗon sokna rujiban o wi ko oɗon ceernaji noon kadi arti hen ko bani men debbo Dieynaba Sow toon to Dakar noddiri en ɗum noon bandiraɓe mbawa famde oɗon fewnude dessin o heeɓi ko 5 noon kadi oɗon ceernajo o heeɓima toy kankone ko 5 oɗon pewnude oɗon baɗɗo hen oɗon mo ɓornuɗo comci kanko ma to hay goto artani makko fodde enen no keɓirɗen namdal ngal waji o ɓen wawata resde debbo ko oɗon ɓornuɗo comci oɗon pewnude dessin o wawata resde mo oɗon kadi ceernajo baɗɗo hen ñaguiɗo ha Allah waɗi hen wonki oɗon wawa resde mo mbawen tan rokkude bandiraɓe dalilu meɗen ko oɗon baɗɗo dessin o kanko wonata tan kadi jinnaɗo mum oɗon suka debbo oɗon kadi ceernajo ko kanko wontata Allah oɗon suka debbo kono noon bandiraɓe mbawa famde oɗon gadduɗo comci waɗe ngal ɗo oɗo dessin kanko mo wawi resde debbo enen gandu enen kala debbo neɗɗo neɗɗo ne wawi sodande joom suudu muɗum comci kono kadi eɗen gandi bandiraɓe mbawa yafade to no banggue appel to e mbawata ƴettude ɓe to numéro men ga bandiraɓe mbawa famde mbiɗen resata oɗon debbo ko oɗon gadduɗo comci waɗe e dessin o oɗon pewnude dessin o wawa mo resde tawno ko oɗon wona tan kadi jinnaɗo makko o non kadi oɗon ceernajo wawa resde oɗo suka debbo resata oɗo suka debbo mbiɗen ko oɗon gadduɗo ɗiɗon comci en jettiɓe ɗon bandiraɓe kamɓe kala mone mabɓe kala en beltani muɗum e tawno noddude saɗani saɗi ko noddude note nde nodduɗen bandiraɓe yewtori e Ar Weltin Giɗo ma kamɓe kala mone mabɓe kala notimo en jettiɓe en jaariɓe ɗum noon sikki ala sane aɗa wawi waynade ɓeɗon hettiyankoɓe Ar Weltin Giɗo ma en keɓani ko ɓuuri ɓe en torima Allah yo rokku men wadde kono wela ɓe kala saaha ɗum noon sane mbaynoɗa ɓeɗon hettiyankoɓe Ar Weltin Giɗo ma ndecen en mbi ha en ñalawma goɗɗo ndecen talata garowo inchallah jaaɓi ndecen haɗɗo he weltin giɗo meɗen ndecen ene calmina omo gana to woni iji commande ko jam joni joni ndecen ko rapport mawɗo omo joɗani en toon to gana to woni deka ndecen ene calmina sohna makko ɓeygu makko ko gana to woni Farmata Diaw ndecen o weltanama piye muɗum naka ha mo gana toon gonɗo FIFA ma koye ɓegueji ko siare ate jabaram mbi mo yifi en sane ɗin koye wowe muminnato balɗe ndecen léegi nag dafa santo sanade mais dijela taw nako gasi ha laaɓi gasi ha laaɓi nde tawno ko weeli hewata sogo meɗen jaadine bandiraɓe hande ɓe jiiɗi kala ko noon kadi nde tawno émission ko noon yarata ko mintaji mum tota ɗum noon sikki ala ɗo min kaltete moon ha talata pawɗo so min kaali toon ko fewnitaki moon yafude ɗaɓɓam soko sago men min kala ko welata moon ɗum noon yo Allah rokku men tawede talata pawɗo allahumma amin